dawlaji gonde Afrique hirnangue sa ƴeewi dumunaji fof aɓe gonde caɗele kewɗe ko foyɓe ɗum woni dorogu biyeteɗo kus noon ko dorog mo ganduɗa ko dorog tampinɗo dawlaji ɗi ko wayno Sierra Leone ko wayno Guinée Conakry ko wayno Guinée Bissau ɗin guure fof sa yi sukaɓe hewɓe maayi toon ko saabi ɗum tawi ɗum woni dorog o no wondi no fenira gueɗe ɗe ganduɗa no yaawi warde neɗɗo ko wayno sa ƴeewi ko wiyete nitizen sa ƴeewi ko wayno cannabinoïde ɗen gueɗe gonɗe e dorog o kala neɗɗo hutori ɗum maayat kañum noon saabi sukaɓe hewɓe no maaya hen minen nomi puɗɗi ƴewde holɗon o dorogu immi min ƴeewi ɓoggol ngol fof tuggi to fewna ha to yettoto laabi ɗi fof min ƴeewi no yaari min jii o dorogu ko wonatno hen ko fewnetene ko fof no immo ko wayno Pays-Bas no immo ko wayno Chine yen guure fof no immo toon no ara ko wayno Sierra Leone no ara aussi e guure goɗɗe so yettima Sierra Leone noon ko heewi hen rewat toon naata ko wayno Guinée Conakry Guinée Bissau hay Sénégal yettima ɗo o probléme noon ɗe caɗele keɓɗe Sierra Leone tahi ha joom leydiji mo Sierra Leone e mo Libéria ɓe ƴetti kaptorde ɓe pour wiide ɗum ɗo il faut ma gasa ɗo kañum noon tahi ɓe puɗɗi immanade ɗum ha minen aussi min puɗɗi ƴewde ɗum kam ko holon probléme ha min mbawa darade hen o kus noon ko dorogu mo ganduɗa wona tan probléme mo ganduɗa ko Guinée walla Sierra Leone ko probléme mo ganduɗa ko Afrique fof tampini janggo noon so Allah jaaɓi subaka komi wonowo invité RFI momi rewa toon e subaka he momi rewa toon kadi e kikiɗe inchallah on jarama